بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله ta'ala wa barakatu. Haray musibbe ha joni ko fi sahindine de sayyidina al-Husaynu alayhi salam wonno de yewtude fi mum e der jandeji men fejjudi din e yewti ko honno be iwruno makka be ari kufa e ko honno muslim ibn aqil en sahindinira e ko honno be yidirno e konu hurru gedal yazidangun. Idon andi baitama be senike kufa hari jama anni lamungun falama be sakkade be imminno gorko tawi himo wondi e yimbe guluji didi waddi be pucci ko sakkoyo be kalawol harabe natali e der leydi kufa ding. Ontuma baitama be senike don be yewtidi e on don gorko ko honno ko hondun addibe be banginanimo fi kaydiji di be windannobe fi yobe ar kufa ding. Andintinen kadi wonde imam al-Husayn wano fejirno non ben wana fi piro ma jihadi ittunobe makka addibe kufa bawo hari yimbe be wondunoben hari ko wondi be mabbe hertibe e gollobe mabbe e suddibe bandirabe mabbe e musibe mabbe ko kambe dode wonuno setewol argol kufangol ko fi dun wadi hari e der peji din fow goto wawata no wiide hari sayyidina al-Husayn ko memmingol fitina wonno yahude wano wobbe sikkirta wonde ko dum ko dabbere laamu e faale aduna be yaltuno. Idon andi kambe tigi be bangini dum e der makuji mabbe din be maki wonde min ko woni la yaltinde wana fi bewre wana fi aduna wana fi faale aduna hay e hunde ko woni tun mi faala yamirde ko moji mi hada ko boni o yi wonde dina Allah kan ala yamirede ko boni kon ala ka hadede hay e goto ala e jokkude ko hani jokkude kon min ko fi dun do yaltinimmi dun do no holli e wonde haray kambe ko fi dina kam mapinobe buri piji din fow ko fi dun kadi wonuno ko be sahin dinira nyande be sahin dinano Karbala. Haray non innuno den baita masayyiduna al-Husaynu yewtidi e hurru inni mo wonde ko ono windanimmi kaydiji yomi arudo wonani tun addilan do be yaltinno din kaydiji di be windana kadi be holli mo kanko hurru kono hurru kanyun inni wonde din don kaydiji wona kambe nelannobe wona kambe winduno din kaydiji don. O wi'i be
menen men jeyaka e be windunobe di ko woni tun me yamirama wondugol e maado e sakka golma nabeka ubaidullahi ibnu ziyadu ontuma sayyidina al-husainu kanyun kadi baitama andi dun don be sali be darti kambe kadi be jabali be podo ndiri e makko fi mum ontuma be fottani yo hurru windan ibnu ziyadu fi neunan golbe no be yiltora kabe iwruno ton ma no be yiltora makka ontuma o jabi yo be faadi nambe o nabana be sayyiduna al-husainu henya bawo hibe felliti wonde be do wona piro ari si tawno ko piro be arduno kambe kadi ko fandi wo harayno hibe wondi e yimbe wulure ko wallindira e mabbe kono bawo hari wona piro be ari ko dun do wadi si mo habbitino kanko ko betum be jette be nabire dole kufa be bayi ondira e yazida kono hidon andi sayyidina al-husain jabano dun do de gila law be woni e senagol tawi hande kadi be acciti lawol yahaygol kufangol be acciti lawol yahaygol irakungol yahaygol makkangol on sa'i be jokki lawol ferewol tawi wona di do lawi didi ontuma baitama be tawi ko ni fewndori hurru odo jabali accitude be e wada ko be fala kon e fere mabbe den ontuma be jippi ka puccu mabbe be khutubi kadi be maki ma wi'a wonde bawo ibnu ziyadu yamiri hurru faadi nangol sayyidina al-husainu alayhi salamu be jippino be khutubi wondi be mabbe ben khutuba mabbe on hino jeyano e ko be maki e der on khutuba bawo yettugol allangol o fiyake mo yiudon do jippike e men nde tampere wonunde arande en do nde sutike en fame no wonde o aduna wailike faitinike bawo gonga wonda alaka e gollirede gonga alaka wadede sari al-islamu on alaka yamirede hay e goto ala wadude ko hani wadude kon moƴƴere nden kanyun kadi muti bawo ko yimbe bombe tu wodi haray e nder sifa o al-hali dode haray yamiraydo ko moƴƴi hada ko boni hino ani o yi ali gonga kan alaka e gollitirede mere nden alaka e hadede si hewti dode yo gomdin do rerdu e yidoygol e joma makko bawo haray ko dun don buri mo moƴƴande sabu gurdan dan hande kadi haray wona gurda weludan bawo haray wona gurdan takkondirdan e buttu wona gurdan takkondirdan e rentare ko yimbe wonube e wartindirde hibbindira jije tun woni e lamade haray dun don hino hulbini salam salam ya husain
mirena de mayde si wona mayugol angol ko malal wuri dugol e be yimbe toñobe do kadi ko lorra e tampere de tawata goddo anda ko ha honto de sutoto ontuma wondi be mabbe ben kanyun kadi imminotibe e o maku mabbe do be sembini maku mabbe on be jabi yamirore mabbe tawainde ko e dinal islam kan yowiti ontuma baita ma hewti don be khutubi o do khutuba de waddi be sutori nokkure wi'etende gaadisiyya nden ontuma hurru hendibe ontuma hurru hendi yamirore immorde ka ubaidullahi yo bittinambe ontuma be jippi karbala dun ko waduno ko e alkamisa nyande didi jombente hitande chapande jego ego fergu waduno be fempi don tillisoji mabbe din ontuma Umar ibn Sa'ad kanyun kadi ardo ye konu molanangu mole wadingu pucci bedo yimbe fownon ko wonno arude ko habugol yimbe chapande tato onon tigi musibe teddube si o wattani yila do o waway andude ko hondu wonno wadude don ko fatundeji hondi wonno wadude don si tawi guluji dartanike chapande haray ko hondun e hondu wadata don ko hondun e hondun wonno ko yurmi don de nyande ontuma sayyiduna al-husayn kanyun baita mahari ko kambe adino hikkondirnde e ndiyam danka changol furatu be accuno konu yazidangun hutora ndiyam dan haji tora dan nafi tora dan kala ko be falano kono kambe konu yazidangun bawo be hetti changol gol furatu Sayyidina al-Husayn alayhi salam kanyun e sonnabe mum e bibbe mum e yibbe mum kanyun fow warano don tawi ko donka warira lettira donka ha wara wara yeso be ngure mum wara yeso bibbe mum ma dum bibbe mum be wara yeso mum kanyun ha lutti kanyuntun tawa hay e goto ala wallowo e hore non be yimbe wadunobe dun do ko wonno be darade juula yetta alqur'ana janga inna hinu jokki sunnane laado muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ko be yimbe wonno ko waduno dun do wona heferbe iwnobe e leyde tawainode wona julbe ko kambe julbe ben tigi waduno dun do tanirawo nelado meden um muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama haray dun do ko hunde yurmunde de tawata goddo wawata siforde kongol wawata windirde bindi dun do luttanay tarika fow kala andudo dun do o waway famude ko hondun fejji hakkunde julbe ben ko hondun julbe ben wadi si hande tawata himbe ben hino yari yeso bawo be teddinano hana be teddinede ben be jokkano hana be jokkede ben ko dum wadi hande jama julbe ben piji dim fowhide yiltori bawo haray non ngol hadu gol Sayyidina al-Husayn doode yarugol dandiyan doode haray dun do wonaneedi l'islamu ni
bawo haray tiangol furatungol ko tiangol Alla hay kulle burure den hino yarude e maggol dinal islamu kan kadi e der jihadiji di nelado meden Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wadi din fow kambe be salotano ko heferbe be yarandiyan hidong andi kan der jihadi Badri ko kambe heferbe ben attuno hetrude boyli ndiyan din be sali julbe be yara be fala kadi tampinirde julbe ben donka fino be folirabe kono bawo nelado meden Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hetti ndiyan dan kambe be jogoranoki don yimbe ben be tampinanobe be accuno be hutori ndiyan dan o salagol goddo yara ndiyan dun ko jikku keferabe ben dun kade ko jikku nebungu ngube tawaino be huto raino fi bittinangol yimbe be tawata wona e lawol mabbe woni ma yimbe be piri daino be habida e mum be hadaino yimbe ben yarugol ndiyan dan fi no be bittinirabe kono jikku dinal islamu kan wona dun do yamiri ko yamiri yimbe ben ko yobbe mojjo hay e kefero wana non fere juldo dimmo ma wana non fere gelal nelado Alla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama o mo andudon fewndo nelado fewndo ko woni paykun nelado meden Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sibe fuddino ke julude be sujji o arayno o jodo ka hojjudu mabbe be deqino hatuma o banti wo sibe banto ka sujudu mabbe hakke ko be yidunobe joni non ene jama julbe ko dun do yobitirton nelado meden Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ko hirsugol be ngure mabbe den tajadaade mabbe ben nabanabe lande bombe fino hebira chudi fino hebira kalisi e kange ko dun do woni dinal islamu mon kan ko dun do woni ko nelado Alla on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama accirno on ene si nelado on hino wuruno o wawaino wadude dedo golle bonde yeso mabbe pellet o wawatano ko hondum addi on e wadugol dido piji haray musibbe teddube yewtere men del lannali kono sa'i men on ko do woni e lannude e nattira yewtere men de yeso wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oh.